bandiraɓe min calmini moni kala inde mun e yettode mun no gonɗon e no gonirɗen en garti hande waddude bandiraɓe émission mabɓe Sénégal men no gowɗen waddude mabɓe ɗo henna e WINNDERE-TV ko welama mawɗo e kala e saaha huccodirde e moɗon e yettude mo kala mo ganduɗa aɗa waɗa suivre ko watte ko kadi mbiɗen batte moon hakkille hono no battuɗen amen haqqillaji ni komin mbaɗata ko minen mbaɗata kono ko onon mbaɗante wadde jokkon darde WINNDERE-TV ha yesso ko lawol e oɗo saaha noon oɗon gandi gonɗen koye bundi élection législative baɗowo le 17 novembre 2024 hande noon woni ñalawma tataɓo waddi eɗen mbawi wiide campagne o fuɗɗima ha no hannirta ni campagne o fuɗɗima ko yidde jertinde dendagal ɓiɓɓe leydi ndi ha tengti noon ɓeɓe ganduɗa kañumen goni e guure towɗe ɗe ko wiide bandiraɓe moni kala en jogui ndimago wotande mo yiiɗi moni kala en jogui ndimago yahde mo yiiɗi ɗum ko lawol kono haade men yettuyade ɓen alay saago garten e ɓeɓe ganduɗa hande kañumen goni coalition ngaji walla ni mbiyen soi-disant coalisé way ko soi-disant saabu sa ƴeewi somi juumani e nder 53 coalition gonɗo ɗo henno sa ƴeewi ko ɓuuri hen ko wadde crédible ɓuurani 3-4 coalition ko heddi ko foof ko luuke yo gonga majju waddi luuke yo gonga majju ala ko wawa hen ɓe gonɗi ɓe goodi haadi ɓe goodi luwa gonɗiniɓe en jaɓaniɓe koɓe gonɗi ko kono kewɗe majji ko coalition luuke yo gonga majju kono eɗen gandi coalition ngaji tati nayyi hande poɗodirta ko sohla ko e wiide hande to ɗum fuɗɗiɗo hande oɗo campagne ko fuɗɗiɗo ha ɗo yarate ko ɓuuri ko hewde ko nanata wona coalition ngaji joguiɗi mana programme elle ni ma raw kamɓe mana ɓe ganda ko élection législative yimɓe payi ko élection député ji yimɓe payi saabu koɓe kalata ko c'est diamétralement opposé eko woodi ko walla eko jogori wodde ko kadi sa ƴeewi hen ko ɓuuri ko hewde hande waɗoɓe meeting aji ɓe walla waɗoɓe discours aji ɓe ko ɓuuri ko hewde hay hen goto haalani soko tawi Allah nawi ɗum assemblée hol luwaji ɗi ganduɗa ko ɗiɗo luwaji woni mana poɗɗi ittede ɗi luwaji woni mana poɗɗi attede beele mana ene danda ɓiɓɓe leydi ndi beele ene balla ɓiɓɓe leydi ndi ala kala mo nanɗa ene haala waɗata attaqué ko hono mum kala mo nanɗa ene haala haalata koye e régime gonɗo ɗo henno walla haala tan koye haala tan wonani tan e Pastef haala tan koye Ousmane Sonko et pourtant de Ousmane Sonko ko candidat tan no hunde e candidat ji ɗi min ɓurananno kam kala ƴettuɗo konngol yo haala ko ganduɗa ɗum ɗo woni ko memoto ko yiyoto janggo e jaam soko tawi Allah addi ɗum assemblée luwaji ɗi ganduɗa ɗiɗo luwaji ɗi woni ɗi yiiɗi yo ɓeyde ko faati e sécurité ko ɗi yiiɗi yo ɓeyde ko faati e jeygu ko ɗi yiiɗi yo ɓeyde ko faati e jangdeli ɗi yiiɗi yo ɓeyde ko faati ɗi luwaji jinmi yo ɓeyde beele ene ɓeydo wadde sécurisé ngaalu leydi ndi tawa so neɗɗo halfinama ma wot paramétre uji kewɗi kufri ɗum wawa wadde hen ko weeli ɗum ko ɗiɗi luwaji jinmi yo mbaɗe ko faati e politique leydi ndi e parti ji leydi ndi saabu leydi ndi hande ene yaara fodde wonde temettete capanɗe naggam parti politique ko jiiɗa e mouvement ji e te ko wotata ko timmani 5 millions waddi ko ɗum ɗo woni ko yimɓeɓe poti haalde ɗum ɗo woni ko yiɗɓe wonde ɓe woni ko poti haalde kono wona ƴettade e yennude e woto jejjire addani oɗo assemblée fusede ko wiyede assemblée o waɗani crédible assemblée o ala fayida assemblée o ala darake darde foti darede wadde soko tawi ko ɗum fusi on assemblée goɗɗo en heble sa heeɗima campagne o andat ko ɓurɗo on jasde jogori arde soko tawi waylaki so tago ni ko assemblée ɓurɗo jasde gonnoɗo o so renaki mana jogori arde ɗum noon yo allahu lamɗo o dandumen hen ko jinmi wiide fuɗɗima noon wadde caɗele ene wowi noon wadde kala nde élection ngaji mbaɗi ene wowi wadde siège uji janani ene duppe
sesu ko duppa ɗo e leydi ndi way tan kono leydi ohoji ko bonna ɗo e way tan kono leydi birikaji ko bonna ɗo way tan kono leydi taw koye ta campagne et pourtant de jojjani findirani wonano hunde fonde wodde parfois neɗɗo so ronki argument heewide ko min teyi ɗeɗo balɗe ko keɗiɗen o mo ganduɗa kañum woni Abbas Fall ko haali ko fonnono hande ni tawa jungo ene fawa e makko saabu darade e aduna Allah aɗa waɗa meeting mbiya militant ji ma janggo mone mon kala jogitari ndi jogui yo addu woni fehel woni ɓolde woni laaɓi woni jaasi woni jambere kala ko neɗɗo jogui e jogitari yo addu Abbas Fall so tawi o waali galle makko on ñande procureur de la république waɗade ko foti wadde so waali galle makko on ñande ministre de la justice waɗade ko foti wadde saabu won kalɗo ko ɓuri ɗum famɗude walani galle muɗum Abbas Fall il est qui c'est un Sénégalais comme tous les Sénégalais o fotani haalde ko o haali ko ko boni ko Allah bonni janggo e jaam soko tawi yimɓeɓe gimmima gaddori ko wi ko potti e caravane goɗɗo holmo andi ko ɗum jibinta waddi caravane oyane so tawi ene dawa nani ko haali hanki o ɓe nani jooɓoto mbiyata ene wawi pottane caravane Abbas Fall ɗum noon enen ne jooɓoɗen so ɓen potti sukaɓe so potti ɓene jogui jambe ɓene jogui firlaji ɓene jogui kala kene wardira holmo andi ko ɗum jogori jibinde leydi ndi ne heewi cakaneri kala ɓamɗo konngol tawa ɓuuri goɗɗo o wonde netaro ñanden ko Barthélemy haal Tamba ko wiide so tawi neɗɗo wi Sonko mi wattino noon yummum on est où andi ɗum hunde hantoɗirani ha fote mum hay sinno jomum en nimsi mbi juumi jomumen lawol no foti fawade e dow mumen jomumen ne poti haaldede jomumen kaldirte ko beele woɓɓe ene mbasa wadde ko way noon woɓɓe mbasa haalde ko way noon sabu ko sukaɓe tan potata terrain o sukaɓe ɓolɓe potata terrain o soko tawi ko sukaɓe potata terrain o moni fof nene jogitari moni foof yurata goɗɗo ko yo dandu hoore mum moni ko fellirta goɗɗo ko yo dandu hoore muɗum holmo andi holɗo bone fuɗɗorto holmo andi holɗo bone wattinta yimɓeɓe yooɓe gartir haqqillaji mabɓe yooɓe mbat meeting aji yooɓe mbat campagne yooɓe mbat kala kono kala ko hen koɓe mbaɗa yooɓe gartir hakkillaji mabɓe ɓe mbasa haalde ko boni ɓe mbasa yaade ko boni saabu leydi ndi ko leydi men hay goto ɓurani ɗo hay goto enen pop ndendi leydi ndi kala mayɗo ɗo ko ɓiɗɗo leydi ndi maayi kala gañiɗo ɗo ko ɓiɗɗo leydi ndi gañi won haalulaji ne kantuɗiri won haalulaji vraiment mi yonnaki ɗum goɗɗum ko wona ɗum e hey mon onon wonɓe e ladde nde somi wi ladde nde kalanmi guure jeeri ɗi somi wi ladde nde kalanmi ko wonɓe ɗo ɓuuri woɗɗude e guure capital ɗe e hey mon on dañi occasion kadi no mbirunomi on dañi occasion no namdori ɗon o biyaɗo ko tedde liste walla o biyaɗo ko suppléant o biyaɗo ko batteɗo député diwan o on dañi no namdori ɗon mo d'abord ko ardi fof holko woni député holko woni darde député ha gandon yataw noon onon e koye mon oɗon gandi député darde mum wona innandema ɓiye wona waɗandema ngaari yangue wona sodandema jawdi inde wona sodandema ordonnance yo gandu ɗum noon ha para e on saaha puɗɗoɗon wiide an jiɗɗo wonde député département o jiɗɗo wonde député région o d'abord holko woni député holko woni darde député e on saaha so haalani on mo gandu o ene jaari wadde député walla jarani wadde député kadi on dañi sens huccidde makko yeeso e yeeso caggal ene wiye so tawi campagne yonti kala ɗo ñalluɗon ko ɗon ɓe ñallata kala ɗo mbalɗon ko ɗon ɓe mbalata kala ko kiruɗon ko ɗon ɓe kirata kala kalɗon ɓe jala hay sinno jalnaki kala ɗo jaɓɓirɗon ɓe moosa hay sinno jaɓɓal yooɗani sababu ne yidde hebde carte mon ɗe Allah addiɓe ha e mon wadde on dañi occasion haalde mabɓe teme lemte kala hen kalɗo kon pamata gandon o jarani waɗede député gandon o anda ko waɗa ko ɓuuri jooɗoɗon neɗɗo ara e mon natton wadde campagne mbatton ɗum événement yangue mbatton ɗum événement inde seydi kaari ka lamɗo ɓi lamɗo ka gandu ɓi gando ka mbimi
wonde lamɗo ɓi lamɗo wonde ganɗo ɓi ganɗo wonde dono bamum dono babiraɓe jananɓe andude ko waɗa ko daɗɗum saabu kadi il faut yimɓe paama wona mbaalu gummigo rew fof woni cafrowo neɗɗo woto wotira neɗɗo sababude bamum ko ɗo wonno ene wawi woto wotira neɗɗo sababude bamum ko sehilma woto wotira neɗɗo sababude mana commune koddi wotiranmo ko totta ko wonko foti wawde gollanade nokku o kadi noon enen en guitti politique men en patiri ɗum hankodir affaire ñama kala yagal hay sinno candidat sene haala ma wiye dokke gawlo makko o haala dokke ñeño makko o haala e makko comme si koye inde gonɗen koye yangue gonɗen koye goɗɗum gonɗen il faut ma neɗɗo o askine dono bamum dono babiraɓe janamɓe non neɗɗo gonɗa tan ko dono bamma a wawde dono babiraɓe janamɓe kadi ɗum kadi fiidirani jeeyaka e politique ɗum kadi jeeyaka e député jeeyaka e présidentiel jeeyaka manan affaire local jeeyaka hen fiidirani neɗɗo o yo daro o waɗa discours walla onon kalon caɗele nokku o waɗa discours mbaɗomo hen posé question ngaji o jaabon gandon on e jaari wotande kono alay sago tan haadi o ari omo ƴetta konngol yo gawlo o yo rokke micro askinamo d' accord gawlo ma ne foti askindema haala kala salma mais ɗum namdi ko yangue namdi ko inde ɗo fiidirani ɗum ɗo yo namde ko jogu namdoto ko so rokkama ɗum holno jogorto ɗum yo namde so meɗiɗo rokkede ɗum holko waɗi hen temedere mabɓe wonɓe ɗo henna hande foɗantoɓe won député ɓe meeɗi wonde député ji eyyi an a wonino député 5 ans a wonino député 10 ans onon kay oɗon gandi beele oɗo oɗon poti wattu ɗum walla ala woni neɗɗo woni kadi wonti arti wi dokke kam jarani ene waɗa meeting jarani campagne onon koye moon oɗon gandi to a memti se est ce que o ko rokkano ko walla ko namdito ko on foti ɗum rokkitede walla ala goppon haalande yimɓe ɓe o ko kaari ɓi kaari tanum ko lamɗo wona mbaalu gummigo rew fof woni caparow il faut nanon to Allah wiyata ko wuuri en yalta ko maayi en yalta e ko wuuri il faut nanon ɗum nanon ngolɗon konngol mbatton hakkillaji mon gandon ɓe gardinton ɓe gandon ɓe jogorɗon wadde ɓe neɗɗo so haali tan a andat ɗum o dañi occasion namdirde mabɓe kaldone mabɓe ko ɗum woni ko jojji neɗɗo noon a wondata e Abdou Diouf gonda e Abdoulaye Wade gonda e Macky Sall ko joguiɗa ko mbaɗɗa ko pop ala hen ko mbaɗɗa ko memoto ko yiyoto te aɗa joguino possibilité wadde jowon ha wayno leydi yimɓe ene naftoro gara hadde mbiya dokke kam mi waɗa noon nden joguinoɗa ko fawru hande joguiɗa ko horde a nanani joguinoɗa ko fawru ɗaɗa nokka hattatake a nokkaniɗa yimɓe ɓe sa nokkaniɗa ko hoorema hande joguiɗa ko horde ko hen jubbata aɗa wawi wadde e horde he ka waɗano e fawru ndu bandiraɓe il faut yimɓeɓe liggoro haqqillaji mumen onon noon mantoɓe ɓe mawnunoɓe ɓe waɗoɓe gonfleɓe hay sinno oɗon paada on paadaka e saaha campagne onon paadaɗon ko saahaji goɗɗi ɗin ko saahaji privé saahaji nde asko weeli nde neɗɗo yanguini nde neɗɗo inni ko toon fada hande fada ko sukaɓe sasɓe wawɓe huccirde e neɗɗo wiya ɗumen sa tawi a waɗama député holko foti wonde dardema ɓen paada wona askinde kaari jibini kaari c'est bon de mais hay rawandu jani jibini seele jibini soyru jibini ɓosal kala ko jiiɗat jogui ƴiyal wona toon gonɗen en gonani e on banggue ndaare wiyaɓe ko ɓeɗo min gaddi ndaareɓe no feewi son daariɓe ma on gandu o meeɗa wonde o ni kanko ni e wasde makko medde wonde so waɗama ma waɗ ko nafi walla daaromo ganduɗo o meeɗa wonde te o anda ko yiiɗi waɗede ko walla mo gandu o meeɗi wonde o waɗanoma omo anduno ko waɗano ko kono o nafani ko waɗani ko foti wadde ko walla ni o waɗanoma o anda ko foti wadde o waɗani ko fonno wadde onon oɗon mbawi ñawande koye moɗon il faut tellon balo less jeune ɗum à terre temedere coalition nen ɗo henna
ko won ƴeewoɓe immunité parlementaire manam ko won bonandeji mbaɗi cattuɗi laabtuɗi hay hunde ngala to mbawi moltoyade so wona yo mbiye goni député ji sa woni député ha gadine kam hay saɗa ñaawe waɗa taar yurillo hewɓe ko ɗum addan ɗumen dirande hen woni hen jiiɗi ko wonde député beele yo dañ titre o woni hen jiiɗi ko wonde député pour wadde barrer la route saabu somi nani candidat goto ene wiya somin gañima min dañi assemblée o kala loi garɗo min gotta mamin mbat bloqué état o wasa liggade sono waɗi bloqué état wona peeje men boni enen miskineɓe en dañi bone min cikkat noon neɗɗo gonirta député ko pour leydi ndi wona pour parti naggam wona pour région walla wona pour règlement de compte wona pour wasa wawude neɗɗo wowi so tawi neɗɗo o addi loi mo nafata leydi ndi mo ala e leydi ndi nafoore min gohta kono loi fof mo gaddiɗo min mbat bloqué min kada mon liggade yahat ha ganduɗa ko woni e ɓerde mabɓe ko ɗum ɓe kaala kadi alnamin importance mbaɗa meeting ma taw ko wadde attaqué leader uji goɗɗi ɗi alnaminen importance minen population waɗade min nafoore ko soko tawi a yeehi ha jooɗima hocci micro aɗa huccire aduna kalnamin hol projet ji joguiɗa kalnamin so a jooɗima holko miijiɗa holko manque ko manquitta holko ɓurti ko mbatta réglé ko tellinta gona régulateur kono ko ƴattade tan e yennude e wiide mbaɗe ɗum mbatte ɗum wona ɗum woni politique wona ɗum kadi woni ko fada wona ɗum kadi woni ko fada gartiren haqqillaji men ganden député ji ko kañumen neleten assemblée nationale soɓe gooti wonde ɓe mbi ko enen jamiriɓe kadi ko enen jamiriɓe yooɓe gotan en caggal enen fof en mbawa jooɗa toon wadde noon kala mo eɗen joƴƴina toon yataw joɗani ko leydi ndi yata wona parti mum joɗani walla coalition muɗum walla mana hoore muɗum so wona ɗum ma en goy e ngo ha heewa goyten e ngo walla kadi so duuɓi ɗi timmi on assemblée kadi diwne wiye nafata kadi waɗe kadi élection goɗɗo hoto paden eɗen mbawi duuɓi ɗiɗi fof eɗen mbaɗa élection kono kadde ɗon oɗo élection suutede wona ɓe caali wodde ɗum addi ɓe suutede laabi ɗiɗi luwani ara toon tati mana ɓe caali wodde mana ɓe didda waddi daren yimɓeɓe bawɗo wonde pop aɗa wawi wonde opposant tawa oɗo ko député moƴƴo pattam lamo so ari on wawi nafde neɗɗo ne wawi wonde wasde wonde opposant tawa o ko député bonɗo so ari o nafata e heymon noon sénégal naɓe e heymon fuutankoɓe ko onon noon kadi kaldanɓe ko ɗo henna yimɓe mbino mon so tawi a nangui e junggo ɓiye a nanni ɗum école ma nangui junggo ma nannuma jeygue ɗo yimɓe mbino mon noon jooɗi ɗon calɗon nannude ɓiɓɓe mon école kala nannoɗo yaltini battini ɗon jooɗade duuɓi limtindi oɗon paggito gandal français oɗon donki hebde fellinoɓe nanni ɓiyumum ɓe hande ko ɓen goni timɓe moɗon te tawɓe pawano ɗum hay nokkuɓe pawano ɗum hay nokkuɓe pawano ɗum ɓe mbi kala e mon nangunoɗo junggo ɓiyum nanni école ma ɓiyum nanga junggo mum nanna jeyga hay nokkuɓe pawano ɗum gartiri hakkillaji mon jimmi wiide ko duuɓi 25 haɓe mbi on Abdoulaye Wadde ko ƴiiƴiho Abdoulaye Wadde so laamima ko artata ko ndema Abdoulaye Wadde so laamima ko duuɓi 25 pawɗi haɓe kaɗi on Abdoulaye Wadde nde Abdoulaye Wadde laami ko rokki on ko ala lamɗo meɗo rokkuɗon ɗum ko waɗi ko ala lamɗo meɗɗo waddande on ɗum ɗo noon nder ɗon mbiɗon neɗɗo ko bandum on jooɗiɓe kadi joni oɗon mbiya Pastef naaɓe ko rufoɓe ƴiƴam ko waɗoɓe ni ko wattoɓe ni dufowo ƴiƴam ko neɗɗo tan rufata ƴiƴam neɗɗo ma won gonɗo e nder Pastef ma aduna egge lakara hoɗe a nanta e mun ko boni a yiita e mun ko boni a nanta a tawata ɗum ɗo boni ma won gonɗo e PDS a yiita e mun ko boni a nanta e mun ko boni ma won gonɗo APR a nanta e mun ko boni a yiita e mun ko boni e coalition ngaji ɗi pop kala coalition mo garɗa ma taw toon neɗɗo julɗo pattam lamo mo yahata ko boni mo watta ko boni e nder majji kadi ko hen kadi tawata manan ɓe ganduɗa ɓe jattanto ko boni kalata koko boni mbaɗata koko boni wadde wona coalition ko neɗɗo jogoto jikku mum bonɗo jimmi ko yon gartir hakkillaji moɗon neɗɗo heɗo ko neɗɗo o haalata mbaɗa analyse ko haalata ko mbaɗa ɗum janggat
hande ko ɓeeɗo Allah waɗi ɗo so tawi kamɓe ɓuuri e leydi ndi yoɓe gonɗo ha ɗo haaɗa haaɗi soɓe ɓuurani e leydi ndi yo Allah tumi ɗo e ɓaw jam moi je modile comme ça yo Allah addu ɓurɗo so kamɓe ɓuuri e leydi ndi yo Allah rokkuɓe noɓe liggori leydi ndi Allah rokkaɓe doole soɓe ɓuurani e leydi ndi yo Allah ittuɓe ɗo adda woɓɓe ɓurɓe e leydi ndi moi je modile comme ça bawɗo wonde fof noon ta ɓurɗo leydi tan min cohluɓe mi sohlani jeeyaɗo Cangay jeeyaɗo Hamadi Hunare jeeyaɗo Wasa Kodde Mbaylo jeeyaɗo Dafaɓe jeeyaɗo mi sohlani on neɗɗo cohluɓe ko Sénégal naji darantoɗo leydi ndi ene waɗa hen gueɗe pattam laɓe Allah ne wawi taw jeeya ko seeno Busoɓe on s'en fout to jeeya pop yataw on wawi liggade leydi ndi mi woƴaka ko dabbo ko jool ko mi woddaka ɗum kaari jibinimo to yumma ko jeeya ha jamde famde ɗum yataw omo nunɗi omo hormi kuule leydi ndi omo hormi ɓiɓɓe leydi ndi omo haaɗi ɗo foti haadde kala ko leydi ndi wi yo waɗe yo neɗɗo fuɗɗo ɗo yo haɗɗo ko hoyɗum heddi kala ɗo wawi wonde yo Allah rokkumo moƴƴere woto efoɗen noon e ferguidde yimɓe wampuɓe en Allah ne wawi opposant heɓa 100 naggam député yataw soɓe keeɓi 100 naggam député kamɓe opposant ji ɗi tawa haɓe pawa ɗum e lawol soɓe pawata e lawol woto Allah hokkuɓe Allah ne wawi pouvoir heɓa 100 naggam député so tawi mana koɓe pawa ɗum e lawol yo Allah rokkuɓe ɗum soɓe pawata yo Allah haɓɓe député ji ɗi jinmi wiide tan kala mo jogorɗo gollanade leydi ndi yo Allah wallu ɗum yo Allah rokku ɗum yo Allah reen ɗum to e caméra he ko Sara Bal o yeeso caméra ko Oumar Doro Koumi so waɗi gantuɗe haala he min ñaguima yaafuya so longguere mawde waɗi nokku wa ɗum jomum yilno hen ciao peace and love ha lawol konngol.